الحمد لله رب العالمين، خلق الخلق أجمعين، حرم علينا إزهاق الأرواح بالظلم، وتوعد من قتل مؤمنا ظلما بالعذاب العظيم. قال تعالى: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، القائل: ألا إن أنفسكم وأموالكم ودماءكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أنكم غدا بين يديه موقوفون، وعن أقوالكم وأفعالكم وسائر تصرفاتكم ستسألون وستحاسبون. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. ثم اعلموا رحمني الله وإياكم أن الله حرم علينا أن نقتل أنفسنا أو أن نقتل النفس المحترمة التي حرم الله قتلها. ونحن نرى في هذه الآونة الأخيرة وفي هذا الوقت الراهن أن إزهاق الأرواح البريئة وقتل النفس المؤمنة أصبح من أرخص الأمور ومن أسهل الأشياء، سواء كان ذلك من قبل أصحاب السلطات العليا أو من قبل المجرمين أو من قبل الشباب المتهورين في الشوارع. أسأل الله السلامة والعافية والحفظ والكلأ، إنه جواد كريم. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, taguɗo nde tagoore, ne'inde dankiinde moƴƴi e mayre. Tagoore nden fuu waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moƴƴori e meɗen neemaaji ɗi limugol anndataa embere muuɗum e ittiri muuɗum. Hiɗen seedoo ko kanko woni Alla gooto haanɗo reweede. Tawa si tawii rewoowo on rewi, o yi'ay tono ko o rewi kon, mo rewaali kadi, o yi'ay lorra ko o rewaali kon ñande goo. Kanko Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, o tagii en, o harmini warindirgol ngol e hoore tooñe. O harmini ittugol wonkii ɗi haanaaka itteede. O kambi mo waɗi ɗum, o kambirani mo lette mawɗe, ɗulle ko naatugol yiite luttoya ɗon kadi haa pooma. En torike mo yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo yurmeende, Nelaaɗo peewal, Nelaaɗo fii kisal, fii daɗal, fii ɓuttu. Oo ɗoo Nelaaɗo meɗen maakuɗo, awa dey heɗee, faamon kadi wonde wonkiiji mon ɗin e jawle mon ɗen e teddungal mon ngal, ɗum no harmi hakkunde mooɗon ka ɗum bonnetee e hoore tooñe. Ko ɗo Nelaaɗo meɗen yurmeteeɗo, hay kulloy koy yurmee, hay leɗɗe ɗen. Oo ɗo o anndini en wonki e hoore tooñe, bone mum on no ɓuri si ko aduna on fof boni, hara wonki tawaaka toon. Yo Allah juulu e makko, juula e sahaabaaɓe makko ɓen fof, juula e kala jokkuɗo diina ka, kala jokkunoo kan Allah taw hara ko kan diina jokkude. Musidɓe julɓe tedduɓe, hannden ka hoore leydi ɗo, neɗɗo on si o wonii julɗo, wonaa ko o faalaa kon fof o watta. Wonaa ko weli mo kon fof o watta. Haray no woodi keeri, no woodi ciifi, ɗin ɗi haanaaka yawteede. Si tawii ko faalaaɗo malal ka aduna ga e malal ka laakara. No woodi ko Allah harminani en, o haɗi en, o toŋani en. Kon ko o harmini fow, si tawii en accii ko nafoore yi'eten e muuɗum, si en waɗii ɗum kadi ko lorra taweten nder ton. No woodi ko o yamiri en yo en waɗu. Si en waɗii ɗum, en heɓay tono, heɓen nafoore, heɓen ɓuttu, heɓen baraaji. Si en waɗaali, kadi lorra anngal waɗugol ngol ko yantata ko e hoore mo waɗaali on. Annden no jeyaa e ko Allah toŋani en, o haɗi, o harmini tooñe ɗen, nooneeji majje on fow. Ari e hadiisu qudsi, Nelaaɗo meɗen o maaki wonde Allah subhanahu wa ta'ala daali, "يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا." Jiyaaɓe an, min mi harmini e hoore an tooñugol. Mi harmini tooñe e hoore an, mi tooñataa few, mi toŋani hoore an tooñugol. Sabu goɗɗo toŋantaa Allah, farlataa e makko hay huunde, harminantaa mo, daginantaa mo, kono kanko mo waawi toŋande hoore makko ko o faalaa toŋude o. O wi'i, "Mi toŋani hoore an tooñe. Mi waɗii ɗee tooñe kadi hakkunde mooɗon ko ko harminaa, ko ko toŋaa few. Wota on tooñu." No jeyaa e tooñeeji wonɗi e waɗde fewndo ɗoo ɗi Allah toŋi, o harmini, o haɗi ittugol wonki. Ittooɓe wonkii ɓen ko nooneeji, nooneeji, nooneeji. Laamuuji goo no ittirde wonkiiji ɓay hiɓe laamii, hiɓe jogii doole. Hannde julɓe no wareede nokkeeli fow. Tawa fayda wowloowo alaa. En yii ko yalti kon Siin e ɗee balɗe feƴƴuɗe. Hiɗen anndi ko woni e waɗde e leyɗe goo. Hara ko leyɗe wi'eteeɓe ko julɓe. Tawa wareteeɓe ɓen ko teemeɗɗe, bal ko guluuji. Warooɓe goo ko banndi. Wurtoo e yimɓe ɓe wara ɓe sabu ngel maɓɓe ngel, sabu ko ɓe yangi, ɓe ɗaɓɓi, ɓe mari, hiɓe faalaa duncitoode. Imma taƴooɓe laawi ɓe, imma yahooɓe naata e galleeji, fella, wara, ƴatta, imma darotooɓe ka laawi, ɗeɗɗa. E ɗin nooneeji ɗon no ɗuuɗi. Kono hannde ko mi faalaa en yewtude ɗoo, Ko ko ɓuri maapinde ko tawata enen hiɗen waawi accude, hiɗen waawi toŋande hoore meɗen. Ɗum ko ɗi accidentji, ɗi motooji, ɓe taximanɓe, jogiiɓe otooje transporteur ɗen, ko wona e wareede ɗo ko yimɓe, no gasa, ɗum no ɗuuɗi ɓuri ko laamuuji ɗin woni e warde ko. Tawa ɗum no waawnoo wonde hara wonataa hara waɗaali, wonataa accident waɗaali few, masinji ɗin no dogude e hoore laawol, tawa accident waɗtaa few. Hada ma yumkin, la yutasawwar. Nahnu la na'ishu ala al-khayal, lakin yumkin an yakuna qalilan, an tuqallal, kono no waawi hara no ɓuyti. Tawa si a yii accident, a ndaari no waɗiri non, a innay moodi ɗum ɗo ko koddori Allah, moodi ɗo ko ɓay ɗum Allah muuyi, kono o etike etoteeɗe ɗen fof. Annden ittugol wonki, tentinii wonki julɗo, ɗum ko huunde mawnde. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "La zawalu dunya wa ma fiha ahwanu inda Allahi min qatli nafsin mu'minatin." Aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. O maaki, aduna on fof bonugol, e ko woni e makko kon fof, e neemaaji, e moƴƴereeji, e nafooreeji, hara wonki alaa ton. Aduna on fof ko munco, e kala ko Allah tagi mo, moƴƴini mo, o fof o bona. Sinndana mo ɗum kanko Allah, ko ɗum ɗo ɓuri foykitaade ka Allah, e ɗin ittugol wonki wooti, hara ko gomɗinki. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam ka hajjatul wadaa, ɓay o waɗi khutba makko o, khutba anndaaɗo, mo o feɗiri ɗon tigi tigi piliyeeje fii no yimɓe ɓen wuurita non hakkunde maɓɓe. O ɓangini haqqeeji ɗin, o ɓangini waɗɗiiɗi ɗin, o ɓangini ko haɗaa e ko yamiraa. O maaki, enen ko lewru hondu wonɗen e mum ɗoo? O deƴƴiti haa ɓe sikki o faytii lewru ndun, o wowlay jooni innde lewru goo. O wowli lewru ndun, o inni wonaa e donkin wonɗen ɗoo. O wi'i ko ñalaande honde wonɗen e mum ɗoo? O deƴƴi haa ɓe sikki o wowla ñalaande goo, hara naa ñalaande wonde ɗon nden. O inni naa ñande Arafa nii. O maaki ko leydi honndi wonɗen e mum ɗoo? O deƴƴi haa ɓe sikki o wowla jooni innde leydi goo. O inni wonaa Makka wonɗen ɗoo. E hino teddugol zaman o, teddugol ñallal ngal, teddugol nokkuure nden, o wi'i awa, "Alaa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haram ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha." O wi'i awa, ƴiiƴe mon ɗen, e jawdi mon ndin, e teddungal mon ngal ka hersa iwriranta on ɗon, ɗum ɗoo no harmi hakkunde mooɗon e ɗum ɗoo huncetee. No harmi ka goɗɗo e mon hibbata ƴiiƴan goɗɗo, tawa ko e hoore tooñe. No harmi, no harmi ka goɗɗo e mooɗon ƴettata jawɗum goɗɗo e hoore tooñe. No harmi ka goɗɗo e mooɗon yahata e teddungal goɗɗo, ɗum ko ɓeyngu makko, maa ɗum banndiraaɓe makko, maa ɓiɓɓe makko rewɓe, maa yaayiraaɓe makko, maa neene makko tosooko, yaha bonida e ɓen. No harmi. O wi'i wano anndirɗon non hannde o hurum ɗoo ka wonɗen ɗoo, ngal ñallal ɗoo, e nduu lewru ɗoo, e ndee nokkuure ɗoo, hormaaji wonɗi ɗoo ɗin, on fow yo on teddini ɗi, yo on jaɓi wonde hannde ko boni wattaaki. Awa ko non woni fii ngurndan ɗan. Wattanen fondo e ɗii maakuuji Nelaaɗo ɗi o fewtini en, enen mofte makko ɗen. Annden ko enen wona e wowlaneede, wonaa ɓeya too. No jeyaa e ellaaji buy, ellaaji yimɓe buy, ƴettugol ella kala ko fewtinaa fii kamba maa fii kulol e waaju naɓira woɓɓe goo, kañum no sennditay. Ɗum ɗoo na, ɗum ɗoo ko kaari en. Ko goonga, hay si ɓen no waɗde ɗum, hay si ɓen ko non woniri, kono an kadi ndartii, si tawii an kadi a alaa e waɗde hay seeɗa e ko buganiɗaa ɓe too. Ko goonga, warooɓe hannde no ɗuuɗi tawa ko e hoore tooñe kadi. Ayanan bayanan, hiɓe anndi, hiɓe anndi no anndaa kadi. Kono si cuuɗi fof sumi, maa ko ɓe suudu maa ɗum tawa ko wonno ɗum ko ɗaanorta. لا تكن إما أن تقول إذا أفسد الناس أفسدت وإذا أصلحوا أصلحت، بل قل أو كن من إذا أصلح الناس أصلح وإذا أفسد الناس تركهم وأصلح نفسه. Wota neɗɗo wi, ɓay no waɗeede, ɓay naa min tun. Min kadi naa min tun. Ɗo no woodi wonɓe waɗde ko ɓuri ɗum. Min kadi, ɓay fof waɗi, min kadi mi waɗay. Ɓawo fof bonni, min kadi mi wonay bonnuɗo o. Ko waya. Wonu ɓe tawata si tawi yimɓe ɓen moƴƴini, ɓe tawtay ɓe, ɓe moƴƴindinna yimɓe ɓen. Na ɓay ɓee ɗoo fof waɗi ko moƴƴi, min kadi mi waɗi ɗo mi waɗay. Si yimɓe ɓen bonni, on tigi ñobba juuɗe, inna min, mi tewtaako. Min e ɓee mo ɓe hasboore mum ko feere. Tawde Alqur'aana nen wi'i, "ولا تزر وازرة وزر أخرى." Wonkii goo nanngitirtaake bakkaatu ko kiya wonkii faggitii. Say naa kii ɗoo neli kii too, naa kii ɗoo wallitii kii too, haray kii too ko ki waɗi kon ko kanki tun e mum. Hay si non ko aaden e ɓiɗɗo mum, hay si ko aaden e ɓeyngu mum, hay si ko aaden e neene gooto muuɗum, haray mo ɓe golle mum ɗen no jokki ɗum. Idan sen ari e alhaali mo wonɗen on fewndo ɗon, Alla addani en neemaaji, neemaaji timmuɗi, neemaaji yottiiɗi, neemaaji ɗi hatonjinɗen e mum. لكن نحن لم نحسن استخدامها في أكثر الأوقات. Ɗi neemaaji ɗo ɗi Alla addani en, fayda en waawaali huutorde non. Fayda ɗum. Mo ndaariino wonɗen e wuurirde non, wuurirde non fewndo ɗoo. Si ƴettii ɗi motooji, ko pellet, ɗi motooji ko neema. Sabu hiɗi rondanoo ma ko a townuta an tun ka hoore ma. Hiɗi hewtinoye e nokkuure ka tawata si tawi ko teppere ma nden nun, neeɓay ma a hewtaali ɗon. Hiɗi fowtini. Kono fayda ɗi wonti ni'ma. Ɗi wonti ni'ma, ɗi wonti fayda lepte. Sabu honɗum? Sabu anngal waawugol en duncitorgol ɗi no ɗi haani duncitorde non. Yahen ka laptaaneeji, ka herɓe ɓen woni ɗon. Lanndoɗen ɗon, an ko honɗum heɗi ɗo ko koyngal ngal? An non, min kadi ko junngo ngo. An ko honɗum? Min ko sawru wirngo ngo. An ko honɗum? Min ko ka busal. An ko honɗum? Min ko ka hoore ɗo. Lanndoɗen ɓe ko honɗum accident on, ko accident honɗum? Ko wiyata ko heewi kon, en heɓay fayda 80 e nder 100 nde, wiiɓe ko moto. Ɗum motooru, wonaa kayru waɗɗina, ko an waɗɗii. Wonaa kayru doginta hoore mayru, ko an doginta. Ko ndu neeɓi daraade ɗon. Fanni a waɗaali ko ndu dogirta, ko ndu dogataa. Ko fii honɗum o alhaali ɗoo? No ɗiyen foti e ndartude. Sikkuɗen Ɓe wo ko wona e waɗeede forofaranne, naate hakkunde otooje, haa otooje mucca ɗum, ma yaha yana e foseeji, ma yana kañum tun. Ko hawde kon ka on ti wonde no bambi ɓeyngu muɗum, no jogii wonde ɓikkoy muɗum, no jogii banndiraaɓe muɗum, no jogii woɓɓe goo, wonkiiji tawa ɗi wonaa ɗi himba. Tawa on ti kañum o rentaaki few. O alaa etaade fii no o daɗira. A wakkiloto fii laawi no hisira, no daɗira, toroɗaa non Allah yo Allah walle. Kono neeɓi ko wi'a Allah dandi ɗum hibbugol wosi ko haɓɓi. Si a rewi ka halkaare nde woni ɗon, a wi'i yo Allah danda, Allah accete ɗon, ko danda woɓɓe goo. Ko ɗum wasi Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, "Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati." Wota on ƴettu juuɗe mon ɗen ukkon e halkaare. Wallahi, mo yi'i doginooɓe motooji goo no ɓe doginirta ɗoo, hum yulquna bi aydihim ila tahlukati. Kamɓe tigi woni ƴettude hoore maɓɓe, weeɓitana mayde. Yo o neɗɗo faamu, kii wonkii makko, huwa mas'ulun anha, ko responsable wonkii makko kii. Ko responsable ɓee yimɓe seppooɓe wonɓe e taƴitude. Ko responsable ɗimmooɓe makko wonɓe yaade ka daroo ɓen. Ko o kafidaaɓe. Nelaaɗo maakuno, "Iyyakum wal julusa ala turuqati." Qalu, "La budda lana min al julusi alayha." Qala, "Fa in abaytum fa addu tariqa haqqahu." Qalu, "Ma haqqu at-tariq?" Qala, "Ghaddu al-basar wa kaffu al-adha wa raddu salam." Aw kama qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nelaaɗo maakuno, hee, mi rentini on, accee, mi haɗi on jooɗagol ka laawi ɗoo, ndaara feƴƴo. Ɓe jokkitina gite haa gite haynaaɓe. O wi, accee. Ɓe wi, Nelaaɗo, en mbaɗa feere, ko ɗo men, ko grand place ji amen ɗin, ko ɗo men jooɗto men yewta, men ittidira wulaa. O wi, awa, si wonii feere alaa, on salike, kono awa jonnitee laawol ngol haqqe laawol ngol. Ko ɗo woni shahid on. Jonnitee laawol ngol haqqe maggol. Ɓeyni ko honɗum woni haqqe laawol ngol? O wi ko hiɓɓugol gite ɗen tawa. Tawa ndaaraali ley conci, ndaaraali wirtiiɓe, ndaaraali amakinul fitan, nokkuuji ka fitnaaji ɗin woni ɗon. Na omtugol gite ndaara, haa fayda gite ɗen tufoya, conci ɗin yahoya ley ton. Hiɓɓee gite ɗen. Ɗon ko wa kafful adha, e suugol lorra kan, ka on lorru wonɓe e rewde ka darooɓe, ka laawol ɓe. Lorrugol rewooɓe ɓen, hannde no nooneeji ɗin no ɗuuɗi. A darnugol machine maa on ka yimɓe ɓen rewata feƴƴa ɗon, maa ka machine ji goo rewata feƴƴa ɗon. Yimɓe ngara daro, kalo. E ko ɗum waɗi? Ah, ko galoto walla? E imo ton, o yahi, o alaa ton. No woni ɓe jogaaki shu'ur few, ɓe so'ataa kamɓe feloore maa, yani wonki maɓɓe kin felataa ɓe, fii ɓe lorrii goɗɗo, hakkitande maɓɓe alaa. No waawi goɗɗo darna oto muuɗum ɗon, o baara yimɓe, yimɓe daroo ɗoo, embouteillage waɗa ni e to, o aroya. Hay hakkitande makko o ndaara, kono hay wi'ugol akkanina hakke, hakkitande makko alaa. Ko moƴƴi e maa ko tawi mo ndaari ko gerɗaa, ndaari a lorri men. Si a wowli ɗum, yo jaaboto ma ɗum, a tawa sinna si a wowla, accu mo ɗon o huɓɓa oto makko yaha. Hada adamu shu'uri bil mas'uliyati wa bil huquqi wal wajibat. O maaki wa kafful adha, e accugol lorrugol, jogitoɗaa haɗa lorraade. Wota ño'u feƴƴooɓe ɓen, wota yennu ɓe, wota huɗu ɓe, wota sabotu ɓe. Idan ɗoo ko jooɗiiɗo ka laawol, o alaa ka laawol. Jooni non, an hiɗa yaade ka laawol, a jogii moto maa ɗum, aɗa jogii taxi maa, aɗa jogii oto maa personnel. Anndugol laawol naa fii maa an tun. Hiɗa kafida. yaaru no eɓɓiraa, no nizam on, organisation on no wallidiri no, yaaru ɗon taw, yaha ɗo seeɗa, yaha ɗo seeɗa, naatira ɗa, ɓiƴa oɗa. Sifa noon e waɗde ni wonaa ni. Moƴƴinɓe masinji ɗin ɓen, si a yahii ka maɓɓe, a taway kamɓe no ɓe woni huutorde masinji ɗin non e enen naa gooto. No hawnii enen en waawataa moƴƴinde, ko moƴƴinaa kon en waawataa huutorde no haaniri. Idan, anndu si a ƴettii yimɓe ɓen haqqe maɓɓe on ka laawol, ɓe muññanaaki ma, ɓe jogii bakkaat. Wallahi. Anndu taƴitooɓe no woodi, yaadeteeɓe no woodi, alhaaliiji buy no woodi, waɗu doy mo hawji, ko haani ko yo waɗu doy. Ko ɗum karamokoojo goo arno ɗoo kadi yahude, o wi'i soferjo on, "Tarayya, fa inna musta'jilun. Tamahhal, fa inna musta'jilun." Waɗu doy, sabu no men, menen meɗen hawji. Waɗu doy, meɗen hawji. Sa a faamaali, a sikkay ko konngol layif. Kono mono hawji yo waɗu doy. Ɓay ko hawjataa ɗoo, ko haawi a pen. Accident waɗa. Tawi ko lanndete jooni ko enen, ko laptaane honko ɓuri ɓattaade ɗoo. Ɓen na heedi, no, na haa kono ka koyngal ngal heedi. Ko hawjonɗaa ko haa koyngal ngal heedi. No gasa a waaloto ka danki maa ɗon lebbi ɗiɗi, lebbi tati. Hara a yaltaali ka danki, na hawjanna lanni. Hara hawjan lanni. Ko goɗɗo hawjata, ko fanninta na waɗaali. Idan rentagol hara tanaa on waɗaali hewtoyaa, hay si a leepii leere. Honno waɗi ko embouteillage on? A, an kadi hayno ƴetta moto. Non, mi tawtu yo mi yaaru ni. Tawa ko leetuɗaa kon ko leere gooto, no ɓuri a jooɗoyagol lebbi, bal no waawi hitaande, tawa a waawataa waɗde hay nokku fus. Ko yimɓe ɓen arata tawe ɗon, kono an a yahataa tawa yimɓe ɓen. Ɗi accident ji ɗoo ko honɗun ɗi defi yimɓe ɓen? Tara shaban mutahawwiran la yamliku shay'an wala yuqaddimu wala yu'akhkhiru wala yanfa'u wala nafsahu. Ya'ti bidarrajati wa yaqtulu rajulan ya'ulu majmu'a min al-usra. A yi'ay suka mo tawata mara hay fus, ɓofta hay huunde, imminta conndi. Wallahi, tawa imminta hay conndi. Luwa motor, hay coggu motor mara. Luwa motor ma luɓo goreejo mo motor. E mbari luɓan ɗo mi yaha ɗa heña mi ara. Wuppa ɗon mi tara on, acca hakkille ɗe ka suudu. Ara rewana goɗɗo, wara mo ɗon, tawa on waraɗo ɗon, tawa on no rondi, no faɗiji, no fawtino teemeɗɗe yimɓe. Ɗum ɗo fof ñifa ɗon hannde kadi. Ɓen ɗon wona hannde kadi aanuɓe maapiiɓe, tawa jooni ko yimɓe goo faabotooɓe. Hay noon ko kamɓe faabotonoo woɓɓe goo. On mo waɗi ɗum, ko o pulawujo ɗo, mo tawata alaa, anndaa responsabilité muuɗum. Sikka kañum, ko woni waawugol moto, ko wiringol. Hi? Ya, on waawuno, ndaa no doginirta moto. Ko woni waawɗo moto, ko waawɗo doy. Yaaroowo doy, wakkiloo daragol si tawii no faaɗi. Kono ɓee ɓe motooji ɗoo, ɗii motooji no wa'i wa si tawii ɗi jaɓataa joom haqqille jaɓa e hoore majji. Ɓe jogii anti haqqille, naayo haqqille, a ƴaway tun haqqille yaha. Réseau haqqille yaha few, tawa hannde kadi ko nii sulaaji. Kono a yi'ay mo wi'ɗaa oo ɗoo ko makko ba. Mo wi'ɗaa oo ɗoo, machallah. Jogiiɗo ɓeynguure, jogiiɗo deftere, annduɗo. Sa a yi'oyi mo e hoore moto, inna, ko Oustaz Kani, o, naa kam, peut-être ko kamɓe. E, o, naa kamɓe ni. Yaha noon tawa ɓe dari ɗa. E, Oustaz, ndaare ko gerto. A, no, fayda ko ma, ɗuma tun. No hawni. Anndu to a yalti a accii nde ɓeynguure ma. Ɓee no jabbor ma. Ɓe tama maɓɓe on fof ko e ma ɗon ɓe yowi ɓaawo Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓen sa yahi a acci ɓe, haa ndaaru ɓeynguureeji ɓe moodiɓɓe muɗum maayi acci no honno ɓen jogora hakkunde musidal ngal, hakkunde kawtal ngal, hakkunde weltunooɓe. A annda noon kadi ɓe maa ɓe honno ɓe jogorte sa yehi non. Wattanen fonno. Ɗi masiiji, ɗi neemaaji, ɗuncitoren ɗi no ɗi haaniri non. Sinaa ɗum, haray responsabilité on no ɗuuɗi yeeso Allah. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Awwalu ma yuqda bayna al-ibadi yawma al-qiyamati fi dima." Ñande darngal, ko attete ñaaweede kon hakkunde yimɓe ɓen, ko jogondiranaa kon, a, kaari no waɗinmi huunde kaari, kaari no joganimi huunde kaari. Ko ka ƴiiƴe tawa, ka wonkiiji, ka barmeeji, ko toon ɗum taw regilte. Ane gaa ɗo, fii kaari no ƴettunoomi million ji haa saaba kaari, kaari no ƴettunoomi oto, kaari no ujjunoomi moto, kaari ɗum fof waɗirto taw. Are gaa taw regilen taw fii problème ji ƴiiƴe ɗen. Ko ɗum ɗon taw, kaari no barmin noon, kaari no sokku noon, kaari no rewtuno e an, e mi yanoyi ka gudoro mi barmi. Ka, ko ɗum ka ƴiiƴe taw, ka wonki e ka ƴiiƴe, ko ɗum ɗon ɗum regila fof ko gasi few. On man noon fii mbuuɗo on, fii tammaaru ɗum wowle. Annden responsabilité on no ɗuuɗi. Ta en ƴettu yowen e hoore laamuuji ɗin, yowen e hoore ɓe, e hoore ɓe, enen ko men kon, tawa hakkitande men alaa, en waɗay ko faalaɗen. Sa waɗde an ko faalaɗaa, ɗa tooñude ɓe waawɗaa ɓe, ɗa waɗude piiji ɗi haanaaka waɗeede. Fii on no accaa ɗon no wona e fergo woɓɓe ko ɓen no waɗi ni, ɓen no waɗi ni. No gasa si ko an wonnoo ka ɓe woni ɗon a waɗay bone ɓuri ko ɓe wannoo. En torike Allah yo Allah moƴƴin alhaji men. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبع أثره واقتفى. Musidɓe julɓe tedduɓe, hulen Allah, rentoɗen hakkundeeji meɗen, hulen haqqeeji wonɗi hakkunde men ɗi. Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما." Ta on warto, ta on waro hoore mon. Allah no yurmini on, Allah no yurma on. Allah yiɗaa wonki itte. Ta on warto. Wartagol ngol ko nooneeji, nooneeji, nooneeji. Ƴettugol riskiji hulɓiniiɗi. A ƴettugol oto, ɓe taxi ma, on taxi ma ɓe ni, transport ɓe, hiɗa anndi ngal otowal, hingal jogii problème frein. Frein on na fewndo ka nannguɗaa ɗon daroto. Inna no, mi yaw ɗo, tuma mi ara mi watta. Ƴetta wonkiiji yimɓe, watta e wonki maaki, ƴawa e ngal otowal. E ɗi virage ji wonɗi ɗo, e ɗe gayɗe, e ɗe pelle. Mi ferenira e moteur on. En a, oya tuma kadi ko ni ngal wonno, kono mi yahno mi arti. Sa yahoyi tun, a tawa hino ngay ka yeeso ma. En a, fere mo nangata ɗo daroɗa hara hewtaani ka ngay ka. Ina jooɗi a eɓutu. Wiya eɓutugol ɗum goɗɗo no arde. Ɓeyna ko jeego. Hombo waɗi ɗum? An hiɗa tawa. Ƴetta otowal ngal annda pineeje mum moƴƴa, lanni no fayi. Ɓay coggu pineeje no sattina noon, jooni yo mi yahu ɗo, si mi heɓoy ɗum ɗo, mi arti, mi watta ɗon seeɗa, mi ɗuman no mi heɓa pineere. Wonki no satti ɓuri pineere. Yo wa yimɓe no risque, tawi kewgo, sikka ko pineere nden fetti. No gasa, e ngol ɗon laawoɗaa. Allah piɗɗini, a waɗay wonde ko muñanama ɗo. Kono so anndi ko tembete ɗuuɗi, misal, o ittoyay junngo e mum. Ɗum ɗo, rentoɗen, wattanen yila, wa en wano yimɓe luttuɓe non. E ndi leydi kawtari men ɗo kadi yahi ɗo e ɗe balɗe. A sikkataa ɓen no kadi ko ɓaleeɓe wano meɗen. Ka muññondirangol ka laawi. Mo bee no yiɗani oya ko yiɗani hoore mum kon. Si arii tawi ɗi kettari ko gooto waawata feƴƴude, mo bee wari dara to inna an feƴƴu, an kadi feƴƴu, an feƴƴu, an kadi feƴƴu. Sa anndi an si a yahii ɗa a feƴƴa, ɓee ɗoo no yeeso, a udday ɗo hara ɓe feƴƴo taƴitooɓe ɗo taƴitata, a dara. Taƴitoo ɓen taƴitoo. Si a anndi jooni ngol laawol ɗoo, ko fuwaaji ɗiɗi, ko yahooɓe e arooɓe. Onon yahooɓe ɓen ɗon, saffuwol ngol juuti, a wi'ata jooni mi defi ɗo, mi ƴetta deuxième position, ɓay a anndi si a ƴetti ɗon, a fotti e arooje ɗen hara on kalike. A yahataa ɓe arata. Kono enen ɗoo ko honno wayi? Taraw mo fuwaaji tati, yaha yawa ɗen fuwaaji jowi, jeego. Parce que a ara tawa ɓe no dari, an kadi dartoɗaa. Daro, yaha nokku karoɗaa. Goɗɗo kadi ara, si jonku yehi, o darto on no kadi o yaha. Haa onon ga ƴetton laawi, laawol ngol fof, yahugol ngol e argol ngol fof, ɓee to kadi gerda no daroɗon non. Yaa akhi, sa ari a tawi yimɓe no dari. Ko ko faalaɗaa kon ɓe faala. Kaka fokkutuɗaa kon ɗon ɓe fokkutu. Yaa akhi, an ka daro ɓaawo maɓɓe. Fii honno haɓirta jooni an, ɓe attike ma arde, kono ɓe attalaa ɓe feƴƴude. Ɗum ɗo e alhaaliji ɗi fof, kala ka tawata ko saffuwol watte, si on tigi no waawi, kanko ko yo defiyo yimɓe ɓe. Kadi o feƴƴa yeeso, o ƴetta no yaasi. Ko haqqe. Ɓe tawata na julɓe. Hiɓe hula on haqqe ɓuri en enen wi'ɓe ko en julɓe. Si on tigi ari ko o nawyi o, ko o laami o, no o wayi o, so o ari o tawi woɓɓe no yeeso makko ko yo daro. Ka hatti o, o dara ɗon kan kadi. Ɓen koye mujje, ko hombo sakkiti, ko min, awa, min, ko min jokkinani, mala to. Enen ɓe wonaa julɓe, enen woɓɓe ko julɓe, ko tawa kamɓe ko non ɓe, enen ko fii honɗum hay ka mumen, haa ɓeeɓi mon. Ɗum ɗo yalti ka laawol, a tawi accident ɗon, sikka ina ko accident, taw na accident few. Ko anngal mummindiral ngol, mo bee no haɓɓiti, ko kañum woni priorité, kañum woni fof, ɗi accident ji wattanen fondo. Ɓee jogiiɓe ɗi machine, tentinii ɓee ɓe motoji. E ɓe taximan, yo ɓe hul Allah. Yo ɓe hul Allah, ɓe hulana wonkiiji maɓɓe ɗin, ɓe hulana wonkiiji julɓe ɓen. Ɓe eto, ɓe annda kala ko waɗɗaa ɗo, ɓay si yaggingol ala, si haramu, haramu. Kala ɗo barminɗo goɗɗo, ndaalete diya, ɓeru barme on, on tigi faweema. Si a heedii koyngal goɗɗo, wi'e diya mum on ko 200 millions. A mara 200 millions, awa kaso duuɓi 5. Hara ko ɗum ɗon dogi fer. Mo wari goɗɗo, hay si ko e hoore kawral, o yoɓay diya o. Diya gorko julɗo, dimo, ko fanɗi o, ko fanɗi yonay 1 milliard. Si a heɓaali ne ko ya soke ɗon ko fanɗi o duuɓi 10, 15. Hara ɗum no dogi fer, wallahi, la kana gayra ma kana. Ko goɗɗum ngo wonani nasba ko woni ɗo. En sikkayno si ɗum waɗaama, appliquaama, en sikkayno ko ɓee ɗo wonnooɓe ɗo fof ittaama, ittaama ko woɓɓe ko adda, hara ko woɓɓe ɗo ɓe tigi, ɓay noon yaggingol ala. Ko wiɗo Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, haray kene faala e ɗo tumen ɗo, awa kaari no hawri ɗo e goɗɗo, haray en ndaare, haray ɗo noon yiɗon annda ɗon ko kawtalɓe mooɗon, ko siɓɓe mooɗon, awa ko noon on, haray en faala yo lowtu men. Wonde Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, halas. Ko Allah hoddi ɗum na hannde fuɗɗi. No haani yaggineede. Si yagginaaka, neeɓay fillitaade, neeɓay fillitaade. Awa, annden noon, ko ko on tigi sikkata o laawike gaa, walla yaha e on tigi woopa goɗɗo, yenna mo watta hoore ɗon. A darto ɗo mi waɗe huunde kaari. Hay o darta ɗo mi waɗe huunde kaari. Ɗum ɗo ko huunde hulɓiniinde, an ngurndan men ɗo. Woni ngurndan maapinɗan, ngurndan aaninɗan. Ɓay ƴettugol neema Allah on, yeddira ɗum Allah, lorrira ɗum jiyaaɓe Allah ɓe, ɗum ɗo ko tanaa koy. Ɗum ko albalaa koy. Wallahi ko albalaa. Wattane fondo, gooto kala yo yiltito darta kañum e hoore muɗum. No o woni e huuwondirde e yimɓe non ka haqqeeji, tentiningol laawol kafaangol, ɗii wonkiiji, Wattanen fondo e ɗum ɗo, en torike Allah, yo Allah waɗa en hulooɓe Allah, waɗa en hulooɓe haqqe, waɗa en moƴƴuɓe, waɗa en rentiiɓe, waɗa en reeniiɓe. Yo Allah hiw en, yo Allah danndu en. Hiɗen warireede nokkeeli fof, hiɗen wartindirde, hiɗen warde hoore meɗen. Woɓɓe no umtoyaade ɗo e laakoy, yaha yooloyo. Ɗum ɗon ko noon e wargol hoore muɗum. E ɓe woɓɓe waɗde tahawwur ɗo, waɗa ɗiɗo piije, torike Allah, yo Allah o yiltito en men ngal, e diina men kan, e gomɗinal men ngal, e newaare men nden, e needi men ndin, e moƴƴereeji men ɗin. Allah waɗa en moƴƴuɓe, waɗa en hulooɓe Allah. Torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah hiw en hiwara e jawle men ɗen, ɓeynguureeji men ɗin, e diina men kan. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أنت الغني ونحن الضعفاء، وأنت الغني ونحن الفقراء، وأنت على كل شيء قدير. اللهم أنت الأول والآخر والظاهر والباطن، وأنت على كل شيء قدير. اللهم احفظنا، اللهم احفظ أرواحنا، اللهم احفظ أنفسنا، واحفظ أموالنا، واحفظ أعراضنا، واحفظ ذرياتنا وأزواجنا. اللهم اجعلنا مسلمين. اللهم اجعلنا مسلمين وإليك منيبين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وزكي أنفسنا وآتها تقواها، أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.